Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusana yoni to Kolomina, to Madina Alheri, Gajaba Kajel, Gajaba Ŋaɓe, Baysa Mula, ko ɗin wattuji yoni ha ton to haalirde Final Nioro, kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular e kikiɗange man fuɗɗoro ton to leydi Sénégal, Ligue 1 Sénégal, ñamdu joyiɓijo potiti mum jokki no yuɓɓinede ñalawma hannde ton to leydi Sénégal, to leydi Gambie, Ligue 1 bo leydi Gambie, ñalngu tataɓijo potiti mum gila e kikiɗanki ha e kikiɗe hannde hiɗe yuɓɓine ton to leydi Gambie, ton to leydi Cameroun, ma en haal kay ko fati e CHAN, on famite ko championnat africain yuɓɓinte ton to leydi Cameroun, potiti quart de finale jokkino kikiɗanki e ñalawma hannde hiɗe jokki kay yuɓɓinede ton to leydi Cameroun, to dowlaji Europe, ma yaha ton to leydi Italie, haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 20ɓijo ɗen ɗon potiti hiɗe jokki yuɓɓinede ton to Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 22ɓijo ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓine ton to leydi France, to leydi Espagne, ma en haal ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 21ɓijo ɗen ɗon potiti ma en taw ton Amadou Ba di hoodere Pular El Mundo, ko jeyande sport wiyete noon, nde holliti hitande 2017 ton to leydi Espagne, on ɗon kippu wiyete FC Barcelone. Lionel Messi sifuno contrat muɗum ko fodde 555 million, taw koye koppreje euro. Ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pular ton to leydi Angleterre. Ma en haal ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 21ɓijo potiti mum ne kay no jokki yuɓɓine ton to leydi Angleterre. Musidɓe tedduɓe, tan goɗɗe joni jaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe, aya weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, ñalawma o ko dew hoore bir 31 lewru siilo hitande 2021. Kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular en mbirɗen e gardindi kabaruji. Fuɗɗorɗen ko ton to leydi Sénégal, Ligue 1 Sénégal, ñalngu joyiɓijo potiti mum jokkino yuɓɓinede ñalawma hannde hakkude AS Ndiambour, kañum tigi jaɓɓina Mbour Petite Côte. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni kongal gayniri Génération Foot, kañum tigi jaɓɓina Casa Sport. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga Stade Mbour, kañum tigi jaɓɓina kay AS Lens mbo Thiès. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga kay woni kongal gayniri ton to leydi Sénégal. Ton to leydi Sénégal noon heddoɗen ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkino hakkude kay Teungueth FC, kañum tigi jaɓɓina kay Jaraaf. Ngal ɗon potal ne kay ko Jaraaf, kañum tigi fooli kay Teungueth FC kay baluji ɗiɗi wondude e ndiga e ɗin ɗon baluji ɗi noon loggiɗi kay ko on ɗon kay wiyeteɗo kay Alhaji Mbacké Kane, kañum tigi nanni ɗin ɗon baluji ɗi. Caggal kay nde o nanni ɗin ɗon baluji ɗiɗi kala e hojomaji, taw noon koye hojomaji 67 nanni bal goto e balɗi mawno o nanni ɗum kay koye faw fetta, taw noon koye hojomaji 93 ton to leydi Sénégal. Ton to leydi Sénégal no heddoɗen ɗen ɗon pottiɗi jokkino yuɓɓinede kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Ñaari Tali, kañum tigi jilloyino kay ɓen ɗon wiyeteɓe US Mbo Gorée. Ngal ɗon potal ne kay e kikiɗe hannde ko US Mbo Gorée, kañum tigi fawi e dow Ñaari Tali kay baliyel gotel wondude e ndiga ton to leydi Sénégal. Noon ñalngu joyiɓijo kay timmi yuɓɓinede, kono noon ma en artu e gardingu taw koye kabaruji meɗen faaɗi kay ton to leydi Sénégal. Ton to leydi Sénégal so en immima toon faaɗen ko ton to leydi Gambie. Haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi Gambie, ñalngu tataɓijo kikiɗankin ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓinede hakkunde kay Banjul United, kañum tigi jaɓɓino Brikama. Ngal ɗon potal noon ko Brikama, kañum tigi fooli kay Banjul United baluji tati wondude baliyel gotel. Fortune kañum tigi jaɓɓino Real mbo Banjulu. Ngal ɗon potal ne kay ko Real mbo Banjulu, kañum tigi foola baliyel gotel wondude ndiga. Ñalawma hannde noon ɗen ɗon poti kay ɗi jokki ñalngu tataɓijo ton to leydi Gambie. En heɓan noon jencude majji, kono oɗo sankay ɗe timmi yuɓɓinede hakkunde kay Army Force, kañum tigi jaɓɓino wa Banjulu. Ngal ɗon potal ne kay oɗo sanga en heɓan jencude maggal, kono noon kay ngal timmi yuɓɓine ton to leydi Gambie. Kono noon kay Elite United kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Port Authority. Ngal ɗon potal ne kay ngal timmi yuɓɓine, kono noon en heɓan jencude maggel. Gamtel kañum tigi huccondirno e ɓen ɗon wiyeteɓe Marimo. Ngal ɗon potal ne kay oɗo sanga ngal timmi yuɓɓine ton to leydi Gambie. Kono noon ɗen ɗon poti tati kala en heɓan jencude majje ton to leydi Gambie. Sen immima ton to leydi Gambie, nde mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular. Ha hannde ko ton to dowlaji Europe e ton to dowlaji Afrique heddoɗen yafuɗon. Faɗen ko ton to leydi Cameroun, haalen kay ko fati e CHAN, on faami kay ko championnat africain yuɓɓinte ton to leydi Cameroun. E kikiɗankin potite quart de finale jokkino yuɓɓinede ton to leydi Cameroun, hakkunde kay leydi Mali, kañum tigi jaɓɓino kay Congo Brazzaville. Ngal ɗon potal noon caggal kay nde ɓe ronki folondirde, ko nden tigi ɓe yeehi kay ton to hojomaji dotta, to hojomaji dotta to noon ko leydi Mali, kañum tigi fawi kay dow Congo Brazzaville baluji joyyi wondude e baluji nayyi. Wadde kay on faami ɓen ɗo wiyeteɓe Congo Brazzaville ɓe elmi kay ɗum noon ko caggal tan nde ɓe foola kay ton to quart de finale ton to Ligue 1 mbo CHAN ton to leydi Cameroun. E kikiɗanki noon ngal ɗon potal ngal yuɓɓina kay ko ton to dingiral walla kay wiyen ton to stade Ahmed Adio taweteɗo ton to Yaoundé ton to leydi Cameroun. Heddoɗen e kikiɗanki ɗen ɗon poti noon uddunode kay ko hakkunde RD Congo, kañum tigi jaɓɓino kay leydi ndin ɗon jaɓɓindi ngel ɗen kawgel, on faami. kami kay kikiɗe hankin ko RD Congo kañum tigi huccodirno e leydi Cameroon, kono noon ngal ɗon pottal kay ngal yahan kay toon to hojomaji dotat, ɗum noon ko caggal tan nde leydi Cameroon fawi kay e dow RD Congo balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Toon to leydi Cameroon o heddoɗen e ñalawma hannde kay ma potite quart de finale jokku yuɓɓine toon to leydi Cameroon, ma kay ɗen ɗon potite final e quart de finale yaafo ɗon jokku kay yuɓɓinede toon to leydi Cameroon e kikiɗande kay ɗen ɗon potite walla kay wiyene oɗo sanka hiɗe jokki kay yuɓɓine caggal kay leydi Maroc kañum tigi jaɓɓino leydi Zambie, ngal ɗon potal noon ngal gasi, kono noon ko leydi Maroc kañum tigi fawi kay e dow leydi Zambie balluji tati wondude baliyel gotel. Leydi Zambie noon e ngal ɗon potal ɓe heɓino hen kay kartal boɗewal e oɗo sanga noon kay quart de finale taw koye potal ɗimmal yuɓɓintegal e kikiɗe hannde. Ngal ɗon potal ne kay ngal fuɗɗiki hakkunde kay Guinée mbo Conakry kañum tigi jaɓɓi leydi Rwanda, ngal ɗon potal ne ngal yaare kay e hojomaji 18 taw koye dawal gadnal, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Guinée Conakry kañum tigi heɓi taw kartal gotal boɗewal. Ngal ɗon potal noon hay goto e maɓɓe kay e oɗo sanga heɓan kay ko wiyete loggol, so tawi noon ko toon to demi finale e on ɗon Coupe des Cent yuɓɓinte toon to leydi Cameroon. Demi finale adaniɗo kay waɗata ko ñande 3 lewru fandu, taw noon ko toon to leydi Cameroon ko ɗin ɗon kippuji ɗiɗi jogori huccodirde hakkunde kay leydi Maroc kañum tigi huccodirta e leydi Cameroon. Leydi Mali noon e oɗo sanga kay ɓe heeɓi passe maɓɓe toon to demi finale, kono noon hiɓe fadi kay hakkunde Guinée mbo Conakry e Rwanda kala yawtuɓe ma kay tawoye leydi Mali toon to demi finale e ngel ɗon kawgel toon to leydi Cameroon o. Sen nimima toon to dowlaji Afrique laaɓi no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Italie. Haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu 20 ɓijo pottiti mum jokkino yuɓɓinede kikidankin toon to leydi Italie. Caggal kay nde Sampdoria jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to dingira Luigi Farias ngal Genova, kono noon ngal ɗon potal e kikidankin kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Juve kañum tigi fawi kay e dow Sampdoria balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikidankin o udnoɗen ɗon poti toon to Serie A mbo leydi Italie. Toon to dingiral Giuseppe Meazza San Siro ngal Milan ko hakkunde kay Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓino Benevento, ngal ɗon potal ne kay ko Inter mbo Milan kañum tigi fawi e dow Benevento balluji nayyi wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie ñalawma hannde. Ɗen ɗon poti ɗe jokkina hakkunde Spezia kañum tigi jaɓɓino Udinese, ngal ɗon potal ne kay ko Udinese kañum tigi fooli ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga e ngal ɗon potal noon boni maɓɓe kala heɓi kay kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to dingiral Atlético Azzurri Bergamo ko Atalanta mbo Bergamo kañum tigi jaɓɓino Lazio mbo Rome, ngal ɗon potal noon e kikiɗe hannde ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lazio mbo Rome kañum tigi fooli kay Atalanta Bergamo ha toon to Atlético Azzurri Bergamo balluji tati wondude baliyel gotel toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɗen ɗon poti jokkin toon to Sardegna Arena hakkunde Cagliari kañum tigi jaɓɓino Sassuolo, ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Crotone kañum tigi jaɓɓino Genova, ngal ɗon potal ne kay ko Genova kañum tigi fawi e dow Crotone balluji tati wondude ndiga e kikiɗan noon. Ɗen ɗon poti jokkin toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino Parma, ngal ɗon potal ne kay ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fawi e dow Parma balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗan noon. Ma ɗen ɗon poti jokkay toon to Grand Stade Olympique mbo Rome hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓto Elias mbo Verona sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande kay e ruji Europe toon to leydi Italie. Sen nimima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 19ijo e kikiɗanki noon udnoɗen ɗon poti kay ko hakkunde RB Leipzig kañum tigi jaɓino Bayer Leverkusen, ngal ɗon potal ne kay ko RB Leipzig kañum tigi folno Bayer Leverkusen baliyel gotel wondude ndiga e ñalawma hannde noon. Ɗen ɗon poti jokkinta ko ñalngu 19ijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde FC mbo Cologne kañum tigi jaɓino Arminia Bielefeld, ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyete FC Cologne kañum tigi fooli Arminia Bielefeld balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗan noon. Ɗen ɗon potita laaɓi kay ko hakkunde Wolfsburg kañum tigi jaɓɓino Fribourg, ngal ɗon potal noon ko Wolfsburg kañum tigi fawi kay e dow Fribourg balluji tati wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne noon. Caggal kay nde ñalngu 19ijo timmi yuɓɓinede ma en arto kay gardingu taw noon koye kabaruji meɗen faati. Caggal kay e kikiɗe hannde lama meɗen koko jogori juutude ko faati e coftal ɓalli. Sen imima toon to leydi Allemagne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko faati e La Liga Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay ñalngu 21 ɓi ɗen ɗon potit gila e kikiɗe hanki ha e oɗo san kay hiɗe yuɓɓine toon to leydi Espagne tawoyten toon ko Amadou Badi hoodere Pular kanko tigi waɗanten kay cimtol no ɗen ɗon potit jogori yaaru toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, jam ñalle ma, jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, ko noon tigi kalten koye ñalngu 21 aɓijo, Toon to La Liga Santander mo leydi Espagne, Ceerno Oumar, hanki noon jokkiino njillu hakkunde Real Madrid, kamen njaɓɓino Levante toon to dingiral ngal Valdebebas, kono noon ko Levante fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gootel. Valencia kam tigi jaɓɓino oɗo kippu biyeteeɗo Elche, wadde ko derby Valencia ngonno, ko Elche foola loggel gootel e ndiga toon to Mestalla hakkunde oɗo kippu biyeteeɗo Villarreal e Real Sociedad. Ngal noon tawano e potite ɓurɗe faade ñalawma hanki, kono noon ko ɗekki 1-1 toon to Madrigal. Ceerno Oumar Diallo toon to Coliseo Alfonso Pérez hakkunde Getafe e Deportivo Alaves, ko ndiga e ndiga ɓe mbaddi ñalawma hano. O sahaa mbo kalten noon, Ceerno Oumar Diallo toon to Cadiz, ko Cadiz noon jaɓɓi Atlético de Madrid. Potital ngal noon woni kay ko e ceɓɓet, caggal kam ngal ko e hojomaaji 90 ngal yarata. Oɗo sahaa noon ko Atlético ɓili toon baluuji nayi wondude e baluuji ɗiɗi to baŋŋe loggi dow noon. To baŋŋe kippu mo Cadiz ko Alvaro Negredo kam tigi heɓi ɓilde ɗin ɗon loggi ɗiɗi fof. To kippu mo Atlético de Madrid heen loggi ɗiɗi ko Luis Alberto Suarez loggi ɗi. Heen gootol ko Saul Niguez, gootol ngol noon ko Resurrection. Ceerno Oumar Diallo, si tawi noon oɗo kippu ñalawma hano ma oɗo sahaa mbo kalten ko hakkunde oɗo toon to Los Carmenes, ko Granada noon jogori jaɓɓaade toon Celta de Vigo. Football Club Barcelona uddata ñalawma hano saanga waktuuji 9, kamen tigi njaɓɓoto Athletic Club de Bilbao. Ɗum noon hawrata toon to Oriental ko saanga waktuuji 8. Ñalawma janngo noon ma uddu haa laaɓa ñalngu 21 ɓuyjo hakkunde Real Betis Balompié toon to Benito Villamarín, kamen tigi njaɓɓoto Osasuna. Tawi noon ko Espagne ngonɗa, si a yiɗi ndaarde ngal potital, nanngu Canal Gol Télévision. Ɗum noon eɗen mbiya kam Fune Ba en yo ɓe ndogan Gol Télévision. Ceerno Oumar Diallo, si tawi noon potite ɗe ngasiri ni, ma kippu mo Atlético de Madrid ardor toon to La Liga ñalngu 21 ɓiijo, ma ɓe mboppir Real Madrid, tawi ko toɓɓe 10 hakkunde mumen, kadi ta ɓe njogii potital ngal fettaaka. Haa jooni noon, kamen noon, si tawi Football Club Barcelona noon, si ɓe keɓi poolgu han, ma ɓe pot e Real Madrid toɓɓe toon to La Liga mo leydi Espagne. Giɗo Pulaar cakkitorten ko toon to Football Club Barcelona, kaalen tigi nde ɗo jaaynde wiyeteende Mundo Deportivo. Ɓe njaltini noon han ɓataake mumen, woni kay ko ɓe piniri ko hollirde kam hitaande 2017, Lionel Messi siifi contrat mbo millionji 555, ɗum noon koye kopporeeje euro. Ɗum noon, si tawi noon ɓe, no jaaynde nde holliri ni, ɗum ko hitaande 2017. Ɗum noon, wadde kam ɓe mbi Lionel Messi ko heɓata e nder hitaande nde ko ta ko 138 million kopporeeje euro. Ɗum noon saabiima haa addani ko ɗo kippu mo Football Club Barcelona caɗeele. Caggal kam eɗen nganndi o sahaa kam ɓe tacca kirisi mawɗo toon to Football Club Barcelona. Caggal kam ɓe njogii caɗeele no feewi to baŋŋe kopporeeje. Ɗum noon si tawi laatiima goonga kam, ta Lionel Messi woni kay e footballista ɓurɗo jogaade ngalu e nder winndere nde fof toon to duunde Europe, haa teeŋti noon e football mondial. Giɗo Pulaar, gasi a laaɓi ko tonngunoɗen ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar e kiikiiɗe hannde, so FC Barcelone heɓi poolgu ma kay ɓe foto e Real Madrid toɓɓe, kono noon e kiikiiɗe hannde noon poolgu maɓɓe kay wona ko weeɓata, caggal kay ko équipe mbo Basco ɓe jogori hawrude toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon e oɗo saanga toon to dingiral Los Carmanes, toon to dingiral Los Carmanes hakkunde kay FC mbo Granada kañum tigi jaɓino Celta Vigo. Ngal ɗon potal noon e oɗo saanga kay ngal timmi, kono noon hay gooto maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol, caggal kay ko ndiga e ndiga ɗum tigi woni ko ngal gayniri toon to leydi Espagne. So en immiima toon to leydi Espagne, en mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi France, haalen kay ko faati e Ligue 1 mbo leydi France e kiikiiɗankin, caggal kay nde Lens fooli Montpellier baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel e kiikiiɗankin, nden potiti ɗe fotno jokkude hakkunde Olympique mbo Marseille kañum tigi fotno jaɓɓaade Stade Rennais, kono noon ngal ɗon potal e kiikiiɗankin en haalino e kabaruuji meɗen ko ngal dirtinangal toon to leydi France e ñalawma hannde noon. Ɗen ɗon poti ɗe jokki yuɓɓine ñalngu 22 ɓiijo hakkunde Nice kañum tigi jaɓɓino Saint-Étienne. Ngal ɗon potal noon ko Saint-Étienne kañum tigi fooli Nice baliyel gootel wondude ndiga. Angers kañum tigi jaɓɓino Nîmes. Ngal ɗon potal kay ko Angers fooli Nîmes baluuji tati wondude baliyel gootel. Stade Brest kañum tigi jaɓɓino Metz. Ngal ɗon potal kay ko Metz kañum tigi fooli Stade Brest hay dingiral mum baluuji nayi wondude baluuji ɗiɗi. E ñalawma hannde noon ɗen ɗon potite jokkini, taw noon ko potital ɓurnongal kay faade nade kañgal tigi gasiri no sikkiranaka toon to leydi France. Caggal noon nde Lorient jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Paris Saint-Germain, ngal ɗon potal noon kikiɗe hannde ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lorient kañum tigi fawi e dow Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé wondude kay e Neymar Junior balluji tati wondude e balluji ɗiɗi. Ngal ɗon potal noon kikiɗe hannde kay ngal woni kay potital bettere toon to leydi France. Toon to leydi France noon ɗen ɗon potiɗe jokkina hakkunde Strasbourg kañum tigi jaɓɓina kay Stade Reims. Ngal ɗon potal ne kay ko Stade Reims kañum tigi foli kay Strasbourg hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga Lille kañum tigi jaɓɓina Dijon. Ngal ɗon potal ne kay ko Lille foli Dijon baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hannde udda ɗen ɗon poti sanga wattu 21 ɗi fana e hojom hakkunde FC Nantes kañum tigi jaɓɓuto kay AS Monaco toon to leydi France. Sen yimima toon to leydi France no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 21 ɓijo ɗen ɗon potite kikiɗan kinɗe jokkino caggal kadi West Brom Albion wadde Fulham 2 e 2 e kikiɗan kin noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde Arsenal kañum tigi jaɓɓina Manchester United. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga e kikiɗan kin noon udno ɗen ɗon potiti kay ko hakkunde Southampton kañum tigi jaɓɓina Aston Villa. Ko noon ngal ɗon potal e kikiɗe hankin ko ɓen ɗon wiyete Aston Villa kañum tigi foli kay Southampton hay e dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga e ñalawma hannde noon ɗen ɗon poti jokkini toon to Premier League mbo leydi Angleterre hakkunde Chelsea kañum tigi jaɓɓina Burnley. Ngal ɗon potal noon kay ko Chelsea foli Burnley balluji ɗiɗi wondude ndiga Leicester City kañum tigi hutodirno e Leeds United. Ngal ɗon potal noon kay ko Leeds United kañum tigi foli kay Leicester United balluji tati wondude e baliyel gotel e sifnorɗo noon ɓen ɗon wiyeteɓe Leeds United ñanden kay ko kamɓe tigi folno kaydi ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester United toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre noon heddoɗen ɗen ɗon poti jokkina hakkunde West Ham United kañum tigi jaɓɓina Rebel Pool mbo Sadio Mané. Ngal ɗum potal noon kay ko Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum tigi fola kay taw ko balluji tati walla kay wiyen Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe West Ham United balluji tati wondude e baliyel gotel e ɗin ɗon balluji tati noon on ɗon wiyetede kay Mohamed Salah kañum tigi heɓi loggude hen balluji ɗiɗi hojomaji 57, hojomaji 68. So tawi noon ko bal sakitiɗo loggi o kay ko on ɗon wiyeteɗo Wijnaldum caggal kay ko hojomaji 84 taw koye dawal ɗimal toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre noon ɗen poti oɗo sangiɗi jokki kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Brighton kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham. Ngal ɗon potal noon koye dawal gandal ngal woni ngal yaare kay hojomaji 14, kono noon hay goto maɓɓe kay heɓan taw ko wiyete e loggol ngal ɗon potital. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko mi renen noon kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hannde toon to leydi Espagne. En hettike Amadou Ba di hotere Pulaar ko fati kay e La Liga Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu 21 ɓiɓɓe ɗon potite. En hettike en jenkude majje El Monde ko jayde e sport wiyete noon nde holliti hitande 2017. On ɗon wiyete Lionel Messi kañum tigi sifno contrat mum toon to FC Barcelone taw noon ko fodde 555 million taw koye copreje euro. En hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dengel Diallo to karallagal to ko Adama Ba, so tawi ko bangge Weltare TV ko Saydou Abouba. Kettuɗuma laati jam e jam jam hirano.